بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hewrike on, onon musidɓe en julɓe kala ka wonɗon e aduna on. Mi torike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah yurme en, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yaafano en, yo Allah naado en aljanna. Haray no wonirde noon ko musidɗo mon on Abdullahi Diallo, Labe Garambe, Basayya. Haray miɗo woowi jippinde ɗo darsuuji jannugol Alqur'aana, haray ko ɗum mi woni jippinde hannde ɗo. Haray noon, inchallahu taala, mi continuey ka mi darino ɗon. Haray hiɗen anndi, haray mi hewti Suratu Shamsi. Mi hewti Suratu Shamsi, mi janni feccere suura ton, sabu juutugol suura ton, haray miɗo timmintino ɗo suura ton. Haray no miɗo janngude ƴi'al ngal, après mi fensita fii no suura ton, no janngirte non. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Naam, haray ko ɗum ɗo woni ƴi'al ngal. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala wi, "كذبت ثمود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." A on kaka daande nden fuɗi ɗo. A, aynu on kaka hakkunde daande. A'udhu, dhaali on ko ɗenngal ngal, hoore ɗenngal ngal e ñiiƴe muynirɗe dow dowje ɗen. On tigi yaltina ɗenngal ngal ka yaasi ga seeɗa, on tigi inna dha. Haray oɗo ko dha, dha, adh. On tigi inna a'udhu billahi minash shaytan. Shin on, shintoyɗo on ko hakkunde ɗenngal ngal wondude dow. Minash shaytani. Minash shayta. Ɗo on ko to koyngal on. Ko hoore ɗenngal ngal e ñiiƴe muynirɗe dow dowje ɗen. Nder majje on, on tigi urkina o loppina. Minash shayta, to. Minash shaytanir rajim. Ro on, ko wano non kadi urkay. A'udhu billahi ɗo, oɗo ko urkata wo ko ro on e to on. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. To on e ro on. Bismillahir rahmanir rahim. Ro on urkay, rooji ɗin ɗiɗi non ɗi urkay. Janngoowo on senndindira haa bismillahi, on ɗon ko hi, on ɗon kaka daande nden fuɗi ɗon, bismillahi. Arrahmanir rahim, haaji ɗin ɗiɗi, sewayɗi ɗin, ɗin ɗon kaka hakkunde daande. Bismillahir rahmanir rahim. On tigi senndindira hakkunde haa on e haa on. Wanaa yo on tigi waɗɗi fow haa, wanaa yo on tigi waɗɗi fow haa kadi. Haray naa yo on tigi waɗuɗi fow haa kadi. Ko yo on tigi senndindirɗi. Haa on, bismillahi. Bismillahir rahmanir rahim. On tigi urkina rooji ɗin ɗiɗi. Haray en hewtino kadhabat Thamudu bi taghwaha. Kadhabat, kaf, kaka daƴƴere ɗenngal ngal ko ardi ka telen ka hunduko ga kon seeɗa ka ɗenngal wondude e dow. Ka, ka, kadhabat. Dhaali on e wowli ka o yaltata ɗon hoore ɗenngal ngal e ñiiƴe muynirɗe dow dowje ɗen, hara ɗenngal ngal no yalti ka yaasi ga seeɗa. Kadhabat. Kadhabat Thamudu bi taghwaha. Bi tagh, to on ko to koyngal on. Urkay loppo. Bi tagh. A ghoynu on kaka sakkitorde daande. Kadhabat Thamudu bi taghwaha. To on urkay. Ghoynu on urkay. Hurufuuje hedditiiɗe ɗen fof seway. Kadhabat Thamud. Tha on ko sun enduujo on. Oɗo tha ko hoore ɗenngal ngal e ñiiƴe muynirɗe dow dowje ɗen, hara on tigi no yaltini ɗenngal ngal. Kadhabat, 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 kadhabat Thamud. Wanaa yo janngo wi kazzabat, kazza. Wanaa za. Wona yon tigi innu kadi, kazza. Ko kadda, kadda. On tigi yaltira ɗengal ngal, on tigi inna, "Kaddabat Thamudu bi taghwaha." On tigi urkina bo on, urkina ghoyno on. "Kaddabat Thamudu bi taghwaha. Idhin ba'atha ashqaha." I, o hamza ɗo, i on, hamza i on, kaka danden fuɗi ɗon. I, o woni hamza on, a, i, u, a. "Idhin ba'atha." Dhali on, e wowli fi makko, wonde manna dhali on kaka hoore ɗengal wondude e ñiiƴe munirɗe ɗo doje ɗen. "Idhin, idhin ba'atha." On tigi hiɓɓindira toni ɗin seeɗa. "Idhin ba'atha ashqaha." Ñuncangu ngon, iqlabu on. "Idhin ba'atha" on, iqlabu on, ñuncangu fof kaka kine yarata. Na yon tigi ñuncoro ka hunduko. Ñuncangu fof kaka kine yarata. On tigi inna, "Idhin ba'atha ashqaha." Ashqaha. Shin on, shin toy ɗon ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow. Ashqaha. Ɗo, qoof on ko daƴƴere ɗengal ngal wondude e dow. Qoof on urkay. "Idhin ba'atha ashqaha." Qoof on tun urkata. Ɗe kalfe wonɗe e oɗo aya fof ko qoof on tun urkata. "Idhin ba'atha ashqaha." Qaha, qoof on no poɗiri non, o urkire non. "Idhin ba'atha ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha." Faqala lahum rasulullahi. Ra on urkay kadi. Faqala. Qoof on ko daƴƴere ɗengal ngal wondude e dow. Faqa, qoof, qo. Faqala lahum rasulullahi. Ra on ko hoore ɗengal ngal wondude e ɗakkudi dow doori ndin. Faqala lahum rasulullahi. Rasulullahi. Allahu on kadi urkay. Rasulullahi. Ɗo e oɗo aya ko urkata e makko. Faqala, qoof on. Faqala lahum rasulullahi, ra on kadi urkay. E Allahu, laamu Allahu on. Ɗeɗo kalimaje tati urkata. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha. Naqa, qoof on kadi urkay. Naqata Allahi, Allahu on kadi urkay. Naqata Allahi wa suqyaha, wa suqyaha. Qoof on kadi urkay. Kalfe jedditiɗen ɗe fof ɗe seway. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Fakadhabuhu, kaf en woli ko yaltata kaka daƴƴere ɗengal, kono ko ardi ka ɗengal ga kon, ka toni ga kon seeɗa wondude dow. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Dhali on kadi ko hoore ɗengal ngal wondude e ñiiƴe munirɗe dow doje ɗen, kono hara ɗengal ngal no yalti ka yaasi. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Qoof on urkay. Ra on kadi urkay. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Fakadhabuhu on ɗon ha kaka dande kadi fuɗi ɗon. Fakadhabuhu. Hu. Wona yon tigi innu fakadhabuhu. Wona yon tigi wi ɗum. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Fa'aqaruha ayno kaka hakkunde dande kaka hakkunde dande. Fa'aqaruha. Fakadhabuhu fa'aqaruha. A, a, ayno on kaka hakkunde dande. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha. Fadamdama alayhim. Fa on ko ñiiƴe muynirɗe dow doje ɗen e tondu ley leeru ndun nder mayre on. Fa, fa, fadamdama. Daali kadi ko hoore ɗengal ngal wondude e ɗakkudi dow doori ndin. Fadamdama alayhim. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha. Bidhanbihim. Oɗo, bidhanbihim. Oɗo ko ɗo, oɗo wiyete iqlab. Haray bidhanbihim, oɗo wiyete iqlab. Haray ko on tigi memindir toni ɗin seeɗa, nayi on tigi waɗ non jolkun. Waɗugol jolkun kun ɗum non ko ella. Fadamdama alayhim rabbuhum. Ra on ɗo kadi ko urkata, ko ra on. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha. Haray ko urkata ko ra on tun. Kalfe hedditiɗen fof seway. On tigi inna, "Fadamdama alayhim, fadamdama alayhim, fadamdama alayhim." Ko ɗum woni, "Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha." Fasawwaha. Fa, en wi ko ñiiƴe dow dow jeɗen e tondu leyre ɗum. Fasawwaha. Waaw ko toni ɗin ɗiɗi. Fasawwaha. Ha on, ha mawɗo on, ka kadande nden fuɗi ɗon. "Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha." Waaw on ko toni ɗin ɗiɗi. Wa, wa, wi, wu, on tigi juutina toni ɗin ɗiɗi, wa fiyo wowlu waaw on. "Wala yakhafu." Kha on kaka sakkitorde dande. Kha on kadi urkey. "Wala yakhafu." Kha on urkey, on tigi pooɗa mo kadi, urkina pooɗal ngal. "Wala yakhafu." Kha ko pooɗi kon gokkun. "Wala yakhafu uqbaha. Wala yakhafu uqbaha." Ayn on kaka hakkunde dande. "Uqbaha." Qaf on kadi ko kaka dande fuɗi, ɗengal ngal fuɗi ɗon, qaf on. "Wala yakhafu uqbaha." Haray non, haray o darsu ɗo, himo mari Telegram fi darsuji feƴƴuɗi ɗin gila Suratul Fatiha. Darsuji feƴƴuɗi ɗin gila Suratul Fatiha, haray oɗo darsu no jogi Telegram, mo jogi WhatsApp, darsuji feƴƴuɗi ɗin fof gila Suratul Fatiha. Haray si tawi hawri on tigi addanilan e o numéro ɗo, mi ajoutay mo ka groupe Telegram, e ka WhatsApp, mi ajouta mo toon fii no o waawira suivirde darsuuji hedditiiɗi ɗin. Haray mi salmini on kala ka wonɗon, tirki Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, yo Allah faamin en, o wawna en. Haray jama on no tora wakkilagol janngugol, ko waɗi noon janngugol ngol ko ber hiɗa wuuri. So tawi a wuuri, a heɓi ko janne, a janngaali, haray a mara nganto yawmal qiyamati. Haray jama on no tora ɓeydugol wakkilagol janngugol. Inchallahu taala haray, gila ɗo ha janngo haray mi jippintini darsuuji an hedditiiɗi ɗin, deftere nden ka Usulu Thalatha, Al Usulu Thalatha, e deftere nden ka Hisnul Muslim. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.